jërëjëf jamma njugo hammadi ngar jammere jokke sasira gatul docteur Pular a jarama ɗo e haala ma fate aminara Samba Gonjul bisimilla ma heddande gammare he jabbara bandu biddi notorɗo paade Samba Kelefa gawete jammel ɓuure bummel nokku Aliou Dadi Demba Sarke bisimilla ma heddande erdoye boy poisson bisimilla ma gaddande guitare Moustapha Kendo jummel bele ɗo e Malem Ñaan ɗo jooɗiɗen ɗo ko way tan ma ɗo ko e Malem Ñaan e banda Mamadou Camara he 2013 ha yotti gaɓete Saare Sagga Jamal giɗo meɗen Sahel men Sehil Mamadou Camara Mamadou Hajiratou Hawa Mamadou Moussa Demba ɗo ko Edres 40 amen gaɓete Saare Mamadou 40 amen gaɓete Dakar so gorko pullo hettima kasen Mamadou Camara o hodere kamɓe kadi Amiru joom dokkal ngaari e nder nayi ɓe wondi e nayirma kam Mamadou Lamine e Abdou Sosé Bojja e paade Samba Kelefa jamma ñan ma mbaynodirɗen jaɗon to Mamadou li foode o winomi Samba Juga Amadi ngar jam mbimomin ne am sara penda sabani o wimi sana ni gotiri watta sawo yeddu wiɓe wona berli e Mamadou Hajiratou Hawa sa yewtama kolli aɗa handi hen saabu kolli koɗanteno hanki ko jambaroɓe ha hande ina heddi saabu Mamadou Camara gorko ɓurɗo onde jooɗi e Dakar noddimi téléphone o wimi Samba Juga Amadi ngar jam mbimi ɗumna Mamadou Camara o wimi mi waynima miɗo yaha Daka Madina Gounass min ndendi duwaw Allah jaabi duwaw o ha Mamadou Camara yetti Madina Gounass o wimi Samba mi yii ko welatami to wiyete Madina Gounass o wi min mi jooɗima Macky Sall président leydi o jooɗi Ceerno Madina o jooɗi duwawuji ɗi mbaɗa o wi keɓɗo arde yo mbo dañano arde Macky Sall jooɗima ñanden haali fulfulde en nani ɗum sa mbimi fulɓe keeɓi dinne Mamadou Camara o wi Samba Juga Amadi ngar jam mbimi ɗum na Mamadou Camara o wimi gueɗe ɗiɗi ɗe e aduna ɗeɗe pamɗane e aduna he ha gueɗe tati ɗum Mamadou Camara o wimi kono so ellimi heewat o wi premiére fois ko ceerno ganno ina moƴƴi leñol Allah hokki hen ɗum o wi deuxiéme fois ko jambar Allah hokki en ɗum so suusi wiyete ko hay pullo so yooɗi wiyete ko hay pullo so wawi wiyete ko hay pullo so wojji hay pullo so ɓawli yooɗi hay pullo oɗo pulago ala sa hawri e tumba ko sa faydu e pullo loɓata sa hawri e séréer sa faydu e pullo loɓata sa hawri Ibrahima Moussa Thiongan sa faydi ɗum e pullo Ibrahima Moussa Thiongan loɓata demba Alhaji Ousmane Ibnu Araji Serigne Wilane il faut so faydama e pullo loɓata Samba mi ɗoɗiyama o kalɗa ɗo ko mi yi tubako mo yettete ko so mi yi tubako o yettete ko ba wonde wonde pullo ina weeli Samba wonde pullo hersinaki gorko jontaro nabi e Mamadou Camara ya min gona e pillari golle hakkunde ma e ñemɓe ɓe ɗe pamɗade aɗa tawa e jamaroɓe leñol
annudema Mamadou Camara e nafa miɗo ñaago jomiraɗo subahanahu wa taala nde Allah newnanta en joɗuɗen e radio RTS e Dakar oɗo kase so waynima ɗo ha yettima ga wiyete Koupantoum Yewtigar Mamadou Camara mi teddinɗo journaliste ji men e Koupantoum daranniɓe leñol ngol e nder Koupantoum Souleymane Ba so wona ɗum ko Samba Sow journaliste war Ousmane Ba Yalal somi yettima ɗon e Koupantoum nena kaset ay damal gorgo pullo ina wiye Fadel Bigue Sende dama jommu jurnaje e darde Payar ɗon tawannomi Maria Moussa Ali Maria Moussa Djibare Mamadou Camara jaw maɗa mo wona jirni jota o hono madame Aissatou jawo hinodde e kase ɗe so wona ɗum ko Wuri Ba o e lembinima Mamadou Camara o ko ɓiyam o ko bandam ga wiyete Dakar ga wiyete Camara Mamadou Camara Mamadou Moussa Demba Camara Mamadou Hajiratou ha waɗɗe fof min mbiyat dafo ko nafoore so tati ɗe ndewima Mamadou Moussa Demba Camara ɗe ndewanni Allah ñamande abada mum ɗagan Camara Mamadou Moussa Demba Camara Camara naɓe fof min noddi e oɗo kasen ma Mamadou Moussa Demba Mamadou Hajiratou Hawa jeyi gonga koɗiɗo ndendi jeyi gonga ko debbo lobbo ina tawa joom jawdi ana tawa Mamadou Camara andi cuusal e dokkal walla ko kamɓe ndendi ɓiɗo ko goto kala ɓurɗoma cuusal ma dokkal Mamadou Camara dokkal ma ngal famɗa en ngal ko dokkal yiɗande o pullo noddimi téléphone ndi yehi Madina Gounass o wimi yettima ɗo galle sernaɓe ɗo miɗen e caali ceerno he o wi duwawuji kala duwama artiga ga wiyete saare Mamadou he galle mum tawa debbo pullo ina defa atta o ena wurwa tubamɗam on wiyete ko Ansetou Diawo on woni jeewu muɗum o noddimi téléphone o mi jinni ko kawren Koussanar wona wasamowɗo konngol Mamadou Camara yawtinimi Koussanar ko haaladam kala jawdam ko woni jungo Mamadou Camara ɗum yettimamam kala to mbawmi wonde e nder aduna ɗum min mi heɓat ɗum Camara o ko sana ko am min Sow jettami hande no miɗo jaɓi yettede Samba Ndiouga Sow ngam golle Mamadou Camara o jummaje sappo e poo dokkal lawol miɗo joldi e lefo ñimma Jara on jiya ko saare Yero Mori Jara nokkere Yaya Jara o soynimi o wimi ayo ɗum wona Samba Ndiouga mi nayrima kam Mamadou Lamine gandam noddi kam faade Djiboudou gandam noddi kam fo puccu darol lefo ñimma har min jottimi joynimi Mamadou Camara kettinmi julɗo ɓi hajja nafoore ɓi hajja gargo pullo limi ujunnaje sappo CFA mimi dokkal po weeɓani po ko e pulol dokkal bolol weeɓani ujunnaje sappo madi seede ko leɗɗe e nayrima kam Mamadou Lamine e faade Djiboudou lefo ñimmade Jara e ammin Samba Kala ɗo ka haala wona fenande wargo pullo o noddimi téléphone ɗo subaka ɗo mimi ɗum miɗo fandi Malem Ñaan o mi wadde jippotomi ko Malem Ñaan koye bolol Dakar he yotti Malem Ñaan noddimi téléphone o kay suuɗaki so
mbatta ino ko otoji jogimi mi faloroyma Mamadou Camara somi jogino motoji mi faloroyma Mamadou Camara ɓornimi paɗam saw Mamadou Camara faltimi kiɗam bakkimi sako ta ɓernde Mamadou Camara taƴani garmi ha jottimi e suudu Demba Sirel Demba Juga en mbi ha yo Mamadou Camara yotti o wi garmi ɗo ko heñare koye bolol Dakar lootimi ko saare Mamadou to subaka ɗo ay sellu ñeɗi lootimi o wi miɗo ñaagui Allah wuuri ba nde ñeɗanimi ndiyam ɗam kikiɗe ɗo mi yurooto adda sulenero e yeeso wuuri ba e yeeso muñam Aljuma Camara e gorgo pullo o yetti nde yaltini ombolon wimi ombolongaji ɗi ko nafoore ombol Macky Sall président leydi o mi nani o ombolon e moyeñeñi ombolon Mamadou Camara e Samba Juga mari ngar jammeta ɗi fof ko baɗɗi nafoore Mamadou Camara oɗo kasen ma so yillima aduna he kala mo inana oɗo kasen welto ko Mamadou Camara yewtete 2013 e laamu Macky Sall ɗo joɗɗo na yewte jambar Mamadou Camara dakko jawdi Mamadou Camara Allah waɗi Mamadou Camara ko weli weɓani nan Allah wanma ko suka o wimi Samba Juga hammadi ngar jam mbimi ɗum nam o wimi neɗɗo so wuuri e aduna ala haalo ɓeɓe kala tan Demba kono haala yimɓe ka e golle Allah ɗe ngalda Mamadou Camara nde gonɗa nde moƴƴo nan ɗum weɓani nde feeli nde yaay mum o ya Makkatal Mukarram o wi kaw on woni Alhaji Kejaw o wi kaw jinmi ko ane nene jehon Dakar Alhaji Kejaw o wi o komin mbaɗoyte Dakar o wi jehen tan Dakar Hajiratu Hawa o wi ƴeenoƴam Dakar ɓe jeehi Dakar wersi pasuji makka Alhaji Kejaw hen addi Samsam Babou Biram Kejaw Hajiratu Hawa ko hen addi Samsam yayo Mbara Hawa yayo Aljuma o dañi barke yayo Hawa Hajiratu somi yettima Hajiratu Mamadou Camara Hajiratu Kumba Malede Penda Ñaña Mbokar Kanner woni pullo o min noddi e kasere o winom dokkal hatta wonde mawɗo hatta dokkal juulɓe ɓe sernayi ɓe soɓe jeeyi to jumaji to ko Allah ɓe ñagoto mawɗo ɓurani Allah keno bajjo waɗowo ko welama waɗi ko ñalawma 2013 kawoy paade juma ñande yare Samba Yeri miñum Alhaji miñum président haalaji juma haalaji paade juma e ha joni kam Mamadou Camara o wi Biram majjo paade Sambaru o wi e sernal sernaɓe ana wi e kobaɗi paade Sambaru kobaɗo ɓuri ka wiyete Saare Paate o koye sernaɓe leydi he jamma mbiɗa ko nodda Oumarou Rosso o e jawa e jamaroɓe pullo ganndo nayyi pullo ganndo hoore mum Mamadou Camara o wiye juugal Ceerno Bacci o wiye juugal Mamadou Bacci wayo Bacci futtira e Demba wallahi ande Ceerno Bacci o wiye Demba Dama e jobbo Bacci o wiye teddungal Samba Dama
o wiye jurgal Amadou Tidiane Keita Mamadou Camara e so tawi ko saneɗaɓe o kisima Coumba Jampil pullo kisima jeyaga wiyete Sare Guiɗaɗo joom ɗo karñare ina wiye sewaddaguel limbaddaguel e Mamadou Camara hoddu ndu ko ndu haali ko ko jabde hoddu ndu ko ndu wi première fois Mamadou Camara komin belti ko hoddu ndu wi ko Macky Sall jaɓɓama Tambacounda Mamadou Camara jaɓɓama gawete Sinthiou Malem Mamadou Camara jaɓɓama Malem Niam gantaɓe ɗiɗo Yallo moyel ko ɓuri hani yettede aljanna aduna ala Mamadou Camara so wona hebde ko yiɗi han mi nani jolfo e ɓe subaka ɗo miɗen dari e bolol o wi oro tey Macky Sall sonnana ɗo goto e dari ɗon on jaabi o wi ala Macky Sall kay tampani jolfo darti o wi tumu tangma wahli ɗumba Macky Sall ham ɗum disla ken bañu ko wonno tan ma wahlen Macky Sall sonnana ko Macky heeɓi ko hay goto gañɗo ɗum saabi jolfo ɗum Macky heeɓi tampere gonga Mamadou Camara a dañi tampere a dañi manede ñeñde barke muynete Mamadou Camara a muyni barke hajrata wawa inde soodete Mamadou Camara a soodi inde ujunnaje 2013 sappo e go ujunere nogas e ɗiɗi ujunere minene Mamadou Camara jiida gandal amen e Mamadou Camara kili e galle bamum ɗo min noddiɗo Mamadou Camara o ko nafoore am nafoore woɗɗintake wuro korko ina wiye paare ceɓori so o ko julanke ka wiyete Malem Nian o so ari e place julanko e Malem Nian ɗo so inde paade ceɓori garɗa jaɓɓoma so inde goɗɗo garɗa a tawayi ɗum paade jaɓɓoma paade ceɓori so paate dungel perejo wiyeteni joom dokkal ngaari e nder nayi warangu dammuyol Demba jaɓi paade ceɓori paate sa hoɗima ɗum heɓɓoto paate sa hoɗima goɗɗo paate heɓɓo Mamadou Camara so miɗo majjewre ɗo Camara Kounda mi nela kaset ka wiyete Banjul Kommo e nder hôtel Teranga ɗo damal ñimma Boli Ɓaye ñimma Sabali ñimma Jeya Kanday Nday albarka radio continuer on min timi ɗo o weɓani hono o junnaje jeegom dalasi golle ñimma Sabali wona fenande porta buuleji tati golle ñimma Sabali aadi moto sappo e joyi ujunere golle ñimma Sabali aadi moɗo rendi e debbo jolfo so wiyama debbo jolfo ko timmuɗo ko Mansara Ndiaye ko Ban Ndiaye denga Ndiaye lambale waye ko Ndiaye jerle du Ban Ndiaye man Ndiaye te lambale ma Jabi Ndiaye Nene Ndiaye he Mansara Ndiaye e Adja Ndiaye Mansara Ndiaye ɓuuri e Amérique on jewni noddami tawa anda kam sabu ñimma Boli Ɓaye Mamadou Camara banda min nelima e nder Coumba Banna ndu Bunmali Sine Eli Moussa Dawda leydi ndi kelle e kelele e kele nayyi heddande ma nayi ɗi belino ɗiɗe comme ɗomɓe sakande ɗi goni gonga e gonga o ko dono Alhaji Kejaw ko kawma ko bamma ko giɗoma ko sehelma Mamadou Camara yo Allah yomma golle moƴƴe ɗe gonduɗa a yiɗani min Mamadou Camara a bori min ɗum
wonɓe min garta min jotto e galleji mumen Mamadou Camara ɓe han ɓe doga ɓe cuuɗoyo ɓe gokka min galle o e kala ko waali e nder galle he Mamadou Camara jobbo Hammadi Malal jobbo Teddi Jongi barka ñande saare gayo ɗon tawmi sofir bambaɗo ba Demba somi yettima e jobbo en jobbo Hammadi Malal ɗo mi yaha e damal debbo pullo joom ñalande jaɓɓorɗo en kalise Sinsu Sambaru Dieynaba Alaji Demba moƴƴo wonde e Deya kono banda Mamadou Camara Fatoumata Hassane Touso Kumba Mango o ko jeewo Djibi Demba Fatimata Salum oɓe penda moƴƴo ngari wonde e Diaƴa Salum oɓe penda ko lenɗen Djibi Demba Mamadou Camara Ansirou Diawa jeewa maɗa Wuuri Ba oɗo kasen ma Souleymane Pulal kama mbaye joggi ɗi jambeɗi Pulal Dieynaba Mande Bannani Neyney Demba Juga Hammadi ngar jammeta Ali Biji Sana ade Ali Ndoy Ba Diallo Ali Ndoy wandijo nalanke international jalalo joom Bawal Hassane Guiɗo Jati yahi nodde e leñol he Mamadou Camara so wona ɗum ko nalanke men ana wiye Ousmane Juma Sengedi Samba Kadiata Malik Coumba Ndiémé ɓe fof noddama e kasete Mamadou Camara e Demba Juga Hammadi ngar jammeta Mamadou Aysumane Bayo a haali gonga a jarama Mamadou ɓuye Dakar Mamadou Aysumane Bayo woni Samba mi weltima Samba Kejaw Coumba Ba Samba Kejaw Coumba Ba Mamadou o wi on welde kasete Alaji Kejaw o wi ɓe ko miñira e muɗum yo 2013 Mamadou Camara o wi kam Mamadou Camara e teddungal Keba Ba o wi e Mouhamadou Fereng Diawo yani jooɗi e fora Dakar ɓe mbela tawde e fora yo Allah naw en fora Dakar o wiye Samba Diallo pullo ɓuri e Mbuuro wona jooɗi gawete Espagne Demba somi yettima Espagne Bouba Diawo Bouba Wuuri Penda Gulo o wiye Ama Diawo Dane o jiite Wuuriji o jiite Habili Diawo ñande Dane ka nokku woppa Mali wopparo ken ngaari mbalitari Fulɓe e Mamadou Camara ɗo min noddi ɗo ara fan Alaji Demba wande juulde ɗo Alaji Demba so wona ɗum ko juulde to bo daɓɓiri juulde ɗo kimi ngaari Bawul o wiye commerçant goto ana wiye Amadou Alaji Lanji ɗum koye Modou en o ko bandiraɗo Mamadou Camara Amadou Lanji a noddama e kasete a weltina Mamadou wi a welto kara commerçant Amadou Lanji Amadou Alaji Lanji o wi e geɗa barato ene saare ñana o wi e teddungal Tidiane Maysa Sille on jewni debbo ana wi e jagganam dasu Tidiane Maysa Sille an barkañale Espagne kiɗo meɗen ana wi e Dumbuya Mahamadou on woni Dumbuya moƴƴo Ansirou Djiba gonga tigi moƴƴo Mouhamadou Sow jamma so wona ɗum mi nela ɗo ha Seeku Perlel oɗo kaset Mamadou Camara mi neli kaset o oynago ha to wiyete Aja Beeli Keddam Jamal Ibrahima Sara koto Ngay Jabu suka miɗum Goudia o
oɗo kasen ma so suyama kawete mbirkilan jenga yayno ha nani gorko pullo ana wiye haruna kadi albarka ujunnaji 7 CFA o min bisimilla moɗon so kaseɗo ɗo Mamadou Camara waye ambu falki mayer kuñas hakkunde mo ɓe kermukki gottima gaddamal gorko pullo ina wiye Amadou Demba Maro Amadou ɓuuri e kuñas te ko mi noddi e kasele Mamadou Camara Mamadou hajira to hawa e fa joni Mamadou Camara Mamadou moƴƴo Moussa Demba Camara oɗo kasen ma so jooɗima fayinna wuuri nani ɗo andan min jiidi e nafoore Camara naaɓe Mamadou Camara on korɗo debbo jiya ko Sinthiou Sambaru Juma karumano bangali moƴƴo cuuso Kumba Mango pulo dari rokkimi ngaare mum pawru waɗi seeɗe ñande en Binta Camara on ne Camara Kunda Mamadou Camara ɗo mi jewtiɗo Sada Camara Sada Jiya Sare Demba Toro ɗo tawmi Fatimata moƴƴo o hay Sada Ali Ceɗɗel Ndiaye nana ɗon Demba Sada Ali Ceɗɗel Ndiaye so ɗum ala ko poftorgal Samba e so ɗum ɓenni ko poftorgal ina wiye Hamidou Demba Sukki Fofana jooɗi hannde Espagne kiɗam ɓurno heɓenu jaaɓi kala nde min kawri kayitaji mawɗi Hamidou okkatan on anno o wimi mi aadino e joomam kala nde jiimi o ha gandumi ko woni Samba Juga ujunnaje ɗiɗi wonta salam hakkunde amen ma noon Hamidou Demba Sukki wanɗo waƴa wande gorgui Demba Sukki Demba so wona ɗum Amadou Gordi jiya Samba Alaji Gelajo en Samba Alaji Gelajo darangal Islam Samba bindel ma safalɓe safa ɓaye en wallahi kakkillaji min kawri ɗo hakkude me Allah banomi koye gaddannare ɓe ka wiyete Payar ɗon tan jooɗiɗa way ɗum ko nafoore balle ɗiɗi enen e naareɓe men ka wiyete Payar en kersidani ɓe heɓe nandede en kersidani heɓe yiidede waɗi ko nafoore men Kumba Aliyun Fall ɓiɗɗo Penda Amin on commune Demba Aliyun Fall Demba Penda Amin nane naareɓe teddungal noon biyateɗo hawa Moba Sadou mawa Mayram Souadou koye teddungal naareɓe ɗon maire Cyril weltima o ko e sumpade yayo Cyril ko yayo Demba Cyril mi arta e naareɓe hawa Moba Sadou mina mami mawa Mayram Souadou kowoni Samba mi weltima so wona ɗum ko teddungal Safiya Ndiaye e Bale Ndiaye hawa en ko weɗi ɗo e hawa Dieng e sitiwa won borom tiwa won Danna Moustapha Sy ya so noddama ɗo naareɓe Danna Moustapha Sy o jontaɗo e naare o woppetake sofere mbo wona sofa feere donnowo hakkude Payar e Touba Mbakke o wona sofere nereteɗo ala andi nerede moƴƴani e sofere wallahi moƴƴani Danna Moustapha Sy o ko sehil Amadou Demba Jokko Amadou Demba pullo ɓuuri e Mburloy Amadou Dioum kadi Mbay pullo ɓuuri e Mburloy Ama Samba pullo Meta pullo ɓuuri e Yatti Gaye Abdoulaye Ñanga gaɓude Guilel woni ɗum ko Ndiayel Samba on pullo jeeya Ndiayel yeddaɗo Aljuma Sagaren naɗo e Kardiara Demba Diari yeddaɗo jeeya Lour waɗɗani ka wiyete ñaɓarɗu e kees Jamba gaddamal Mariama Alaji Ciilo Gayo noppi Sammandiri en Pukara yettima e jakkeɓe andi mi wiima kala ko yiɗi jakkeɓe ko Samba ɓuuri wonde jeewam o Mamadou Camara ko rokki paade julde jam Meta wiyete on ko jakkejo gaddamal debbo pullo biyetere Kumba Alaji o Samba Diayla
elew ala jeero o wi kumbam so samba ñalli e nder galle yo tew ñallu ɗon yo tufam ñallu ɗon tabo puloɗo kimi ngare mum bawu wate ala jeero samba jayla wargo puloɗo kimi ngare mum bawu sohna ala ji samba bele ñeɗeta ka ala